Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi salli wa sallim wa barik ala sahibi ddaji wal miraji wal buraq wal alam. Man jismuhu mu'attar mudahhar munawwar, man ismuhu marfu'un mawdu'un maktubun ala lawhi wal qalam. Badri duja wa nuril huda wa misbahu zulam, jaddu zabihayni wa ibnu tabihayni, sayyidul kawnayni, alhabibu zayn, qurratil ayn, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Caggal yettude Allah e julde e Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Hannde noon ko mbiyata ko ɓerɗe mbelaani, ɓerɗe mbelaani e arde e yuurnitaade e ruttude, nganndaa hoore ma kaa ɗo haala biyeteeɗo Mouhamadou Ndiaye Daf, jeyaaɗo to Ndulmaaji Demɓe, jeyaa, gonɗo hannde to leydi men Gabon. Kaa ɗo haala kaka werli e Nelaaɗo Allah, ɗiɗo nganndaa hoore ma salteeji ɗi o ɓakki e Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo Allah hisni, mo Allah reeni, bonɗo waawaa bonnude Nelaaɗo Allah, bonannde makko feeña tan taw bonannde makko yettaaki Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Ma en ngartu jooni e yewtere, inchallah. Fa madhuhu ibadatun. Fa madhuhu ibadatun wa hubbuhu sa'adatun wa zikruhu ziyadatun, ya fawza hibbin zakir. Akhlaquhu mutahhara, ashabuhu qul barara, siratuhu munawwara, wa zul baha'i zahir. Wa salliyan wa sallima ya rabbana wa karrima wa bajjilan wa azzima ala nabi tahiri. Huwa al-imamu al-muqtada, qaiduna ila al-huda, mughisuna min ar-rada fi za zamani jahir. Ansabuhu khairu nasab, wa rahbuhu khairu arab, wa ummuhu zatul hasab, zatul jamali bahiri. Ay, on woni Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. O, ko ardii fof e ruttaade, o wi annabaaɓe ɓe, alaa fof annabi garɗo haa anndini en annabi sallallahu alayhi wa sallam nan ara. Ma taw o yejjiti e nder Qur'aana, ko annabi Iisaa wi, "Ya bani Israila, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrati wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, falamma ja'ahum bil bayyinat." Ay, nde annabi Iisaa mission makko yonti gasde, o wi won mo mission mum jogote rewde e mission am, o wiyetee ko Muhammad, o wiyetee ko Ahmad, kono o lollirte ko Muhammad. Lam tazal fi dama'iril kawni tukhtaru laka ummahatu wal aba'u. Ndeke anndi garal Nelaaɗo Allah ene feeño ko adii peeñal Nelaaɗo Allah, wa innahu iz arada Allahu nash'atana abana min nurihi nuran nabil alamin. Innal awalima aliha wa safila ashi'atun tal'at min afdalin nasami. Wadde anndi peeñal Nelaaɗo Allah, wa lowla ruhuhu ma raha rihun wala shay'un yakunu ala dawami. Mo ngannduɗaa ko nabiyyun majidun aslul kirami bihi kharajat khalaiqu min idami. Ay, ɗum ɗo fof kadi peeñal Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. E fenaande ɗimmiire, o wi Aarabeeɓe ngalaano annabaaɓe, paamen Aarabeeɓe njogino annabaaɓe nayo. Biyeteeɗo Huudu, e biyeteeɗo Saalihu, e biyeteeɗo Shuaybu, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ko fenaande makko. Amma noon e konngol bonngol, ngol o werli Nelaaɗo Allah, way kono neɗɗo huccita e am, wiya mi miin mi wonaa ɓii laawol. En mbattata ɗum e Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Njooɗoɗaa aɗa haalana woɗɓe mbiya miin o tuugnaaɗo mi wonaa ɓii laawol. Eskey Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam? Mo ngannduɗaa, mo Allah wi Ɗaaha, mo Allah noddiri laaɓɗo, holno noddiraaɗo laaɓɗo waasata laaɓde? Feeñiri laaɓal Nelaaɗo Allah ko peeñgol ngol Allah noddaango ngo Allah noddi mo wii mo Ɗaaha. Ndeke laaɓal Nelaaɗo Allah e laaɓgol Nelaaɗo Allah e ɗumningol Nelaaɗo Allah famminiima e konngol eeraango ngo Allah noddiri Nelaaɗo Allah wiide mo Ɗaaha, ehe ma Allah laaɓɗo. Mo ngannduɗaa kiraamin min kiraamin min kiraamin min kiraamin min kiraami. Muhammadu mo ngannduɗaa ko ciɗaaɗo, ko cewtaaɗo, ko ciggaaɗo, ko ittaaɗo, ko lalliraaɗo. Ma madat fataratun min ar-rusuli illa bashara qawmuha bikal anbiya'u. O woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kadi mbiɗa baamum Nelaaɗo Allah, nde o sanki caggal ɗum duuɓi 6 nde Nelaaɗo Allah jibina. Allah bonni ma fenata. Nde baamum Nelaaɗo Allah rutte e joomum, on saha yummum Nelaaɗo Allah ne ƴetti reedu ne yaari lebbi 2. Baamum Nelaaɗo Allah ko commerce wonno. Baamum Nelaaɗo Allah no foti, no wiyete? Abdullahi. O wiyete ko? Abdullahi. Duuɓi makko no poti? 25 ans. Omo jogii ɓiɗɗo ko wonaa Nelaaɗo Allah? O alaa. O alaa. Wadde anndi baamum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wa umru abihi Abdullahi kahun wa qila kahun ala qawlin muddami. Baamum Nelaaɗo Allah wuuri ko duuɓi 25. Baamum Nelaaɗo Allah wonnoo ko commerce. Baamum Nelaaɗo Allah alaa ɓiɗɗo so wonaa Nelaaɗo Allah. Baamum Nelaaɗo Allah nde sankotoo on sahaa, yummum Nelaaɗo Allah ina ƴetti reedu yaare lebbi 2. Sa wi Nelaaɗo Allah jibinaa ko caggal baamum Nelaaɗo Allah duuɓi 6. Te mbiɗa ko baamum Nelaaɗo Allah. Te nduttiɗa mbiɗa o jibinaa caggal baam makko duuɓi 6. Ne wona, wadde waasatno wiide baam makko. Muhammadu mo ngannduɗaa, wa rafa'na laka zikraka. Muhammadu mo ngannduɗaa, mo Allah wi, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah." E he mon tagoore Allah, so ɗon njiɗi mi yiɗa on, njiɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Aan de yiɗa Nelaaɗo Allah. Aan de a wona hubbu nabiyyi, fal hubbu lil hibbi yabri, fa laysa indi dawahu siwahu mimma sayabri. Hadha la shay'un yujabu da'un dawa'un li amri la ta'jabanna li amri yadnina yashfina imri mahlan azuli fa aya aqulu la sifri fal hubbu yu'mi wa yusmi hurimtu nawmi li sahri lizakumu qad tarawni fal yawmu minni fa shahri hadha alladhi qad zakartu fa laysa minni bi fakhri. Fa laysa minni bi fakhri, fallahu ya'lamu rabbi mimma ulaqi fi sadri. Aan de a yiɗa Nelaaɗo Allah. Mo ngannduɗaa, tagoore nde woodiri ko sababu muɗum. Kaala e muɗum ka ɗo haala. E fenaande ɗimmiire, mbiɗa Qur'aana ko création annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Ɓaade mbiɗa min mi wona ɓii laawol, ko ɗum tagi lam isolaade, e isolimi noon, yimɓe ɓe mbaɗimi abandonné, e nder oɗon souffrance, créemi heen Qur'aana. En nduttinta ka ɗo haala bonka e Nelaaɗo Allah. Nduttinten ɗum koye koye men. Ɗiɗo mbalisaaji, e ngol ɗo ñiddugol, e ndiɗo tuundi, koye koye men kanduɗen haa ndanɗum e Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Te mbiɗa noon. Te wo rejiri e nder Qur'an. Allah wi Nelaaɗo Allah ko, "Wa ma yandigu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi." Aan Nelaaɗo Allah a haalata so wonaa ko kaalnumaami, "La ahadun abarra fi qawlin la minhu wala na'am." Alaa ey ɗigguɗo haa ɓuri ey Nelaaɗo Allah, alaa ɗigguɗo haa alaa o ɓuri alaa Nelaaɗo Allah. Kono noon, "Yuriduna li yutfi'u nuura Allahi bi afwahihim, wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kafirun." Ɗemɗe mon belɗe, e science mon mettuɗo, e jaŋde mon nefniinde, e ko nefni oɗon ɓakko ɗum e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ma Allah timmin annoore mum, ma Allah yonnu annoore mum e dow jiɗɗo, e dow belaaɗo, e dow gañɗo fof, ma Allah timmin, inchallah. Ɗum ko goonga. Te mbiɗa Qur'aana wonaa goonga, Qur'aana ummaaki Allah, ko annabi créé ɗum. Allah de wi, "Wa ma huwa bi qawli sha'irin qalilan ma tu'minun, wala bi qawli kahinin qalilan ma tadhakkarun." Ɗum ko aya Qur'an. Allah rutti wi, "Wa ma huwa bi qawli shaytanin rajim." Allah rutti wi, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz." Kadi Allah wi e nder Qur'aana, "In kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min misli." So tawi oɗon cikkiti, on ngoonɗinaani, ngadde hono ko tellinmi annabi o sallallahu alayhi wa sallam, hono ko tellinmi e makko ko, ngadde hay so tawi ko simoore ɓurnde famɗude e cimooje, yeru hay so tawi ko fonne e, hay so foti e "Inna a'taynaka al-kawsar." Kadi, "Wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin." Rewɓe caggal mon ene njanngina on ngal ɗo ganndal philosophe. Ene njanngina on neɗɗo ko neɗɗo tan. Yo ɓe ngar ɓe créé hay so ko "Inna a'taynaka al-kawsar." Allah de wi, "Qul", wiiɓe, "La in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-Qur'an, la yatuna bi mislihi walaw kana ba'dum li ba'din zahirun." Wi mo hay so tawi yimɓe, jinneeji e liɗɗi e korakaaje, denndaangal ko Allah tagi ko fof so renndi, waawa addude hono Qur'aana. Hay so tawi yoga e maɓɓe mballondiri e yoga. Mbiya Qur'aana ko Nelaaɗo Allah tan jeyi, wela addi créé ɗum. Te hay so tawi Nelaaɗo Allah tan kañum wela créé, ƴeew 60 hizib, 114 simoore, ƴeew ɗiɗo hikmaaji gonɗi e Qur'aana, "Alam naj'al lahu aynayni wa lisanan wa shafatayni wa hadaynahu najdayni falaqtahamal aqabat wa ma adraka mal aqaba." Ɗum ɗo no sañori ni tan, a anndat o ɓuri ma hakkille. Hay so tawi ko kanko tan itti ɗum hakkille ma, aɗa foti yenaneede o ɓuri ma hakkille. O ɓuri ma hakkille, ƴeew ɗum ɗo no sañori tan. No sañori ni tan, a anndat an a waawa sañirde ni. Kono noon, Ceerno Mouhamadou Sam Sow wiima, woto won mo hawranaani Allah, mbaasa wonde kadi mo hawranaani ko hawrani Allah, walla a hawranaani e kawranɗo Allah. So a hawraani e Allah, ƴeew kawranɗo Allah, kawra e Allah, walla ko hawrani Allah, kawra e Allah. Hawrani Allah ko deftere Allah, kawranɗo Allah ko nelaaɗo Allah. Kono a hawraani Allah, a hawraani kawruɗo e Allah, a hawraani kadi e ko hawrani Allah, aan a jogoraani hawrude e Allah. Mo rewi tuure taare ñande o tuurna, o taarna, yo ƴeew to faarna. O woni nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Kadi mbiɗa maleykaaji wonaa goonga, maleykaaji ngoodaani ko fenaande, wiyeede Jibril are makko, telliniima e makko Qur'aana. Aan meta janngaani, wa inna alaykum la hafizina kiraman katibin. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Ko rewi heen, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha. Men wonaa maleykaaji ngon ɗoon. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Men wonaa maleykaaji kaalda ɗoon. Ceerno Mouhamadoul Amine Ly Dumga, yo Allah yoɓ moƴƴere. O yamiri, o wi kalnde oɗo biyeteeɗo Mouhammad Njaay Daf, jeyaaɗo Ndulmaaji Demɓe, jeyaaɗo gonɗo toon to Gabo, jeyaaɗo Ndulmaaji Demɓe, e yamiroore Ceerno Mouhamadoul Amine e konngol makko, kanko Ceerno kaalaten. E konngol Ceerno Mouhamadoul Amine e yamiroore makko. O wi on kala nde naati Ndulumaaji, so maayaani kanko Ceerno o waaji o koko maayata. Te hay so maayi, ma o ɗaccu ɗoon yamiroore, so waaji o naatti ɗoon yo ware. Ko nii juulɗo wayata. Eɗen manifesta, ñande fof gese men keftaama. Eɗen manifesta, ñande fof ngenndiyankooɓe men nanngaama. Eɗen manifesta, ñande fof seeremɓe men mbiyaama. Eɗen manifesta, ñande fof waliyaaɓe men mbiyaama. Eɗen manifesta, jawdi men heftaama. Eɗen manifesta, en mbaraama. Ko tagi en manifestata e nguurndam men, ngitten dokken Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam? Holno ɗum wonirta? O baamum Nelaaɗo Allah, mo ngannduɗaa ko badru rijali zuwwija, a'la nisa'i mabraja, fa nala minhal mubhaja, ahlan lahu wa marhaba. O baamum Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Ƴeew yummum Nelaaɗo Allah. Ansabuhu khayrun nasab, wa rahduhu khayrul arab, wa ummuhu zatul hasab, zatul jamalil bahiri. Ƴeew yummum Nelaaɗo Allah. Wa hiya a'la nisa sharafan wa nisbatan wa iftikharan min jududihim. Tawi tan ko goonga ken juulɓe, yo wood ko mbaɗɗen haa yimɓe ngannda en mettini. Tawi tan ko goonga eɗen njiɗi Nelaaɗo Allah, yo wood ko kaalɗen walla yo wood ko peññinen haa yimɓe ngannda en mettini. Kadi alaa baawɗo yaafaade kaalɗo e Nelaaɗo Allah ko boni kala duttiiɗo e fiqhu Malik e deftere wiyeteende Risala, ma taw ƴettiiɗo Allah, haale Allah ko boni, on tuubaa mum ene jaɓee. Kono noon kaalɗo e Nelaaɗo Allah tuubaa mum jaɓataake, yo ware tan. Ndeen yamiroo Ceerno Mouhamadoul Amine rokki, kala to yiyaa yo ware. Aan ka juulɗo, aɗa wiya ka jiɗɗo Nelaaɗo Allah, aɗa wiya ko leñol Nelaaɗo Allah. So haalaama mbiya sallallahu alayhi wa sallam, so wiyaama ngadde haa daay ndokka. So Nelaaɗo Allah haalanooma ko boni a haalata. So Nelaaɗo Allah haalaama e boni a yaltata. Ko tagi en manifestata e jamaaji men? Ko tagi en kaɓata o taki boɗeeje? Ko tagi en mbinndata tableau ji sallallahu alayhi wa sallam? Ko tagi en mbinndata kiramin min kiramin, kiramin min kiramin? Ko tagi en manifestata? Ken juulɓe. Gese so keftaama kaɓeɗen. Kulen Allah, tabiten Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Allah wi ko, "Laqad kana lakum fi rasulillah iswatun hasana." Ñeemtinargol moƴƴal woni Nelaaɗo Allah. Jikku moƴƴo woni Nelaaɗo Allah. Bone kay, bone, bone yettaani. Haa mbiya Nelaaɗo Allah, haa mbiya kam miin ko mi pédophile. Mbiya Nelaaɗo, mbiya kam miin, mi ari galle Aboubacry, mi jooɗiima yumma Aïcha, mboɗo waɗa ɗum ni, yumma, mboɗo waɗa ni, Aboubacry ronki hoolaade, hoɗi dewgal hakkunde maɓɓe, sababu nde hulde heen huunde. Imagine ɗum ɗoon. Wallahi, wa innaka la ala khulqin azim. Wallahi, Nelaaɗo Allah jikku ma ko moƴƴo. Wallahi, Nelaaɗo Allah aɗa suri. Wallahi, Nelaaɗo Allah aɗa reenti. Yo Allah laɓɓin haa laaɓa. Yo Allah feññin haa feeña. Yo Allah suurtu ko suurinoo ko ngam barke Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah feññin haa feeña. Sabu yiɗde men e Nelaaɗo Allah, sabu korse men e Nelaaɗo Allah, yo Allah feññin haa feewa. Ɗum woni, fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi hubbu nabi. حب النبي برهاني، فالحب للحب يبري، ليس عندي دواء سواه مما سيبري. هذا لشيء عجاب، داء دواء لأمري، لا تعجبن لأمري، يدنين يشفين عمري، مهلا أزولي فهذا أيقول لسهري، فالحب يؤمي ويسمي، حرمت نومي لسهري، لذاكم قد تروني، فاليوم مني كشهري، هذا الذي قد ذكرت، فليس مني بفخر، فالله يعلم ربي مما ألاقي في صدري، فشاركوني فيه، فزتم فقد إن صبري، فخففوا الحمل عني، زدتم تنالوا لذخري، صلوا عليه جميعا. يا هؤلاء الأجر، يا سادة النجباء، كونوا وعاة لذكري، حل التكاسل عنه من الدواء بفخري، لأنتم في الظلام نجوم قرني في دهري، فلازموا ذي الطريقة سفينة الحب تبري، كل سفينة راست فهي في الدهر تجري، سوى سفينة البر في البحر تجري وبر. Yo Allah hokken yiɗde Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Amiin. Yo Allah hokken yiɗde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Amiin. Obama jaaraama.